Mon commandant, hannde adduno min no mbirumi ni ko namnade mo ko kewɗen nande ni wiyee les 21 coups de canot. Ɗum ko piyanɗi 21 ɗe ngannduɗaa eɗen keewi ɗum nande so kewuuji ina mbaɗa, taw ko kewuuji laamu walla ko kewuuji konunkooɓe. Holko ɗum firti, mbel haɗa waawi min artande e taarika majjum? Eyi, jaaraama Ceerno Sow. So nani 21 coups de canot, bon, ko cosaan ɓooyɗo, gila tuubakooɓe, bon, ko toon ummi. En Occident ummi. Donc, c'est vers les années 1500 et quelques. Bateau ji guerre ɗi sene ngartan, sene mbaɗano accosté e wuro wooto. Ɓe mbaɗat, ɓe tirat sept coups de canon. Piyanɗe jeeɗiɗi. Piyanɗe jeeɗiɗi. Piyanɗe jeeɗiɗi ɓe tiranno pour anndinde joom wuro o, kamɓe ko jam addi ɓe. Ɓe noon aussi njaabo, piyanɗe fof ɓe njaabo heen tati. Wonɓe e leydi ɓe quoi, njaabo, mbaɗa piyanɗe tati quoi. Donc, sa waɗi 7 fois 3 woni 21. Ko toon cosaan ummi quoi. Jeeɗiɗi cowa ɗum laabi tati wono 21. Ɗum addi piyanɗe 21 ɗe. Voilà, c'est ça. Toon woni cosaan o quoi. Bon, won wiyooɓe aussi, bon, c'est un truc religieux parce que ɓe mbiyi Allah fewni aduna o koye balɗe jeeɗiɗi. E ɗum waɗi aɓe mbaɗa piyanɗe jeeɗiɗi. Bon, c'est des légendes, quoi. Hay gooto anndaa noon mbele ko goonga walla wonaa goonga. Bon, jooni noon après yimɓe ƴettiri ɗum pour waɗde ɗum vraiment waɗde événement. So événement waɗi, vraiment ɓe piya piyanɗe 21 pour waɗde fête événement o. So laamɗo ne ara e leydi walla aɓe daña koɗo tedduɗo pour anndinde mo vraiment mo teddi, ɓe mbaɗa piyanɗe 21 ɗe. Noon, ɗoon woni cosaan mum quoi. Eyi. Ɗo e Sénégal eɗen keewi yiide so tawi comme no ñalnde hannde nde, 4 avril, 4 lewru ndu, Sénégal no mawnin jeytaare mum. So tawi hooreejo leydi ummiima galle muɗum ummoto to, hade mum yottaade ɗo mawninde kew o, piyanɗe 21 pelle ɗoon. Holko saabi? Effectivement, c'est pour anndinde no yimɓe ɓe, vraiment, laamɗo o nana ara, kanko jeyi leydi ndi, vraiment pour waɗde mo sargal, en quelque sorte. E piyanɗe ɗe, holi pellooɓe ɗeen piyanɗe, holi heerorɓe ɗum, mbela e nder armée, mbiyen konu, waɗi tan ɓe ngannduɗaa ko kayen poti ɗum waɗde? Ewa. Bon, adan ko ɓe pellanno ɗum ko Camp Lemonnier, pellanno ɗum ko. Mais en 1975, Batrin fellata ɗum quoi. Kono jooni wona kanoji carrément, mais ko simulateur ɓe ƴettata quoi. Simulateur so felli, cikkata ko kano felli quoi. Taw noon ko wona, et puis ɗum wona, ko poudre tan quoi. Ko simulateur ɓe ndewdata ɗum, wona kanoji pelleteeɗe ni quoi, non, non. Ko simulateur ne waɗat fiyande, cikka ko kano felli quoi, kono wona ɗum ɗon. C'est ça. Eyi. Eɗen keewi wiide kadi so ɗum felle, yimɓe ɓe ina mbelto heen, gila e tawaaɓe ɓe, hay so tawi no mbiɗa ni ko ɗum waɗete tan ina fetta, taw wona kure goongo. Tawaaɓe ɓe haa e konunkooɓe joomum no paarno heen. Onon kon konunkooɓe, holko tinoton e nder ɓerɗe mon so tawi piyanɗe mbaɗi noon ina pella? E vraiment min mbelto, surtout militaire ne welto. Bon, vraiment ñande heen ko fête armée ji ɗi fof quoi, armée de l'air, armée de mer, armée de terre, kamɓe fof aɓe mbelto heen puisque événement mawɗo e maɓɓe, événement mawɗo e maɓɓe. Eyi.